Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti RFI Fulfulde salminima jaɓɓake ma. To min ma mi jaɓi. To lesdi Najeriya wondi e caɗele mawɗe ko rarani haala ɗuɗugo do'aki motaji mawɗi kosoji nebbam ɗiɗon ngula, yimɓe ɗuɗɓe maayi, jawle ɗuɗɗe asnama. Hunde nden bo nde ɗo fe'a nokkuje ɗuɗɗe nder gaye ɗum fe'ino e diwal Niger, himɓe ko dillani bana temerre maayi. Hidde ko nden ba ha Jigawa wodi ha motawa mawga do'i, yimɓe bana ko ɓuri temerre e 50 maynama, non bo e inugu nder aswere saline nde yimɓe ɗuɗɓe ɗon maayi. Ha yigo ma ɗume ɓuri foɗugo hasaruji ɗi e lesdi Najeriya? Wato ko hoɗata hatsaruji ɗi wodi ko ɗum wi'ata recklessness, wato direba en tokkata ko traffic rules, mi anda no mbiyamiɗo e fulfulde. Ɓe ɗawtanta ko sharɗuji ko rarani haala laanyol motaji. Kadin bo wodi haala ɓe ngala emergency response system, wato hanjum ma mi anda ko mbiyamiɗo e fulfulde. To mi famimani to hunde fe'i haala hosugo jabruɗe fija wanteɗum walla jabruɗe mballa jawka. Yowa nder wakkati bo to ko hunde nden fe'aki a yiyata ɗo warlawe har sai to yimɓe ɗuɓɓe maayi ko bo nawnake. Hunde iri majum fe'ake sanji daga mota do'ake wala garo fellere nden ma sai yimɓe wonɓe wato fellere nden jawnata e dow ɓe njahay ɓe mballay yimɓe nder mota ngan, sai ngi'a hamɓe bo ɓe nasti hosuki nebbam dufojam daga nder tanki ɗon. Bo wala no warata to yimɓe moftake e fellere woore mbiya wodi jaroɓe sigari, nda bo bokitiji jamɗe ɓe kutirta e nyeɗuki nebban ɗam. Hunde seɗɗa waɗa nebban ɗan jaɓa yite, to daga nebban jaɓi yite bo bako ngaɗani kawai ɗum nangi kota ina. Ko ɓeddi hunde nde wodi haala shoku, yimɓe ngala shede joni, ayi bo no economic situation leddi ndin warti. Ko moye to yi goɗɗum seɗɗa waɗa kokari muɗum e dogga ya hosha e nebbam. To ayi nebbam bo is highly inflammable, kaɗa e jaɓugo yite. To soyde woɗugo laabi enanta haala woɓɓe feere hakkillayi nder laanyoɓe motaji man ɗon laanya motaji may, ɓe ɗon moɗa leɗɗe guykonoje e ko nandi e non, nden bo woɓɓe feere bo laanya motaji ɗi ɗoyiɗi. Ɗume hani waɗe dow ko rarani noon? Ko ɗum watta kawai ayi neɗɗo wala no watta neɗɗo ummo daga Lagos ko daga Wari ɗum wi'a e ñandere woore hewte Maiduguri. Neɗɗo somay wodi ɗoyiɗi, ana andi bo bil adama yiɗi fofta. To neɗɗo foftayi sai ngi'a emo tuuko mota ɗon sai ngi'a ɗoyiɗi koshimo, sai ngi'a ɗum waɗi haɗari. Daga daten ma to neɗɗo ummake misali ummo daga Wari to waɗi kilomita teemeɗɗe ɗiɗi o daro o fofta. To amma en godi matsalaji Najeriya ɗo andi hamɓe ma ɓe ɗon jawa e dow ɓe njaha ɓe jo'ina ngam ɓe garta ɓe kosha goɗɗo. E ɗum huwa ngam ɗum heɓa shede kawai, na wai ɗum huwa ngam jamu yimɓe. To neɗɗo ummake daga Wari yahay Maiduguri e nder balɗe ɗiɗi, andi hunde nden dole ɗo wodi shomri, bo neɗɗo na heɓay ɗano, sai ngi'a e tuuko mota ɗanake, daga ɗon bo sai ngi'a haɗari fe'ake, ngi'a yimɓe ɗuɓɓe maayi. To ɗum yiɗi ɗum waɗa magani iri majum, to neɗɗo hoshoyi nebbam daga Wari to yehi kilomita teemeɗɗe ɗiɗi daro fofta, kadin bo ɗum heɓa na direbajo goto foɗata mota ngan daga Wari har yaki Maiduguri, ɗum heɓa ba yimɓe ɗiɗo ko tato ɓe mbattidira, goto fofta goto bo e tuuko mota ngan. To ɗum heɓi noon mi tammi dai iri majum ustidere, a yiyata wai gam recklessness direba en a yiyata ɗum heɓi hatsari. Nden kadin bo safety system meɗen tankaji ɗi a yiyay ɗe ngala safety measures. To mota do'ake a heɓata ma tawa mota ngan wodi ko ɗum wi'ata fire extinguisher ɗo. Ko naftorto ɗum nyifra hiite. Ɗum nyifra hiite, ɓe ngala ma fire extinguisher e nder mota ɗon, bale ɗum wi'a ɗum hutunere e maga. Nden bo tayi to hunde nde fe'ake e ladde wala ma fire service, wato yimɓe garoɓe paɗɗoɓe yiite ɗum heɓataɓe. Dow darnde mon anduɓe ko rarani haala andal finditingo yimɓe en sakugo kubaruji e ko nandi e noon, ɗume hani waɗe dow yigo yimɓe pamtinama andi dayugo nokkure to ha motawa nebbam do'ake, na ɓe dogga ɓe jaha ɓe mbiya ɓe kosa nebbam e ko nandi e noon. Ko ɗum fuɗɗata wakki kam ayi iri interview joni gatten joni ɗo ɗum famtina yimɓe, sana bo local radio station hamɓe ma ɓe kosha iri majum, ɓe ngaɗa ka famtinki yimɓe dow hatsari ko neɗɗo dogga ya wiya hosha nebbam to tanka waɗi accident. Nan bo ardiɓe ngaɗa ka wolwanki yimɓe e julurde e coci, ɓe ngaɗa ka wolwanki yimɓe e dow hatsari dogguki mbiya a yahi a hosha nebbam to tanki do'ake. Tanka drivers en dole ɗum andina ɓe tokko sharɗu atal, ɓe bo jo'ina hunde faɗɗuki yite e nder motaji maɓɓe. Nden bo gomnati hamɓe ma dole sai ɓe ngaɗi atal ɗum wo'ini ate ɗum tokkata ngam ɗum usta iri hatsaruji jiyeten ngam atal woɗa. Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti RFI Fulfulde yettima. Min ma mi yetti sosai nde dokkuɗon yam damami wolde e moɗon.